alhamdulillahi rabbil alamin ya masallah yettere Allah Allah rokki men en naate ko ka bismillahir rahmanir rahim hande woni dernier ñalawma kon ɗum ko yettere Allah won fuɗɗiɓe ɓe maayiɓe tawa ko feewo a faami won sellunoɓe fuɗɗi jeeya hakkunde dafa enen Allah rokki men en tawama en rafaka en mayani ko yettere Allah wona e rafanoɓe to celli Mamadou an mi yette sabu o waɗe galle mo duuɓi jeeɗiɗi ɗum location probléme meɗa wadde hakkude men ñiiƴe e ɗemgal ninde huno saaha fof memodira wasata e gondigal wayan ka neɗɗo moƴƴo ka garɗo ɗo jippinɗa hoorema daɗa wawno mawnikinaɗe mbiya kam jinenaɗe mi fawma condition caloɗa wona waya hollitiri fulɓe fof ko goto pullo Sénégal pullo Guinée pullo Niger Mali Congo Togo fof ko goto an e joom suudu ma e ɓinguel ma université ɗo janggat way saaha fof so dañi goto ɗo ara o woni ɗo kankiɗo nanguiri kam hono bammakko o noon ko joom suudam mi woppata hawma e mi dar mbaɗa yetton mi yettonmo haade makko maayi o muñani kam de fa o muñani kam heege o muñani kam kolɗu kala ko tottumomi o yondinama o kam ko guiɗa minen piiƴ ala komin mbaddani e aduna mbaɗa andimo ma andi kam Amadou ande kala ko wawi ɗo hewde yarlum yaafo saabu gummoɗa Fouta garaɗo juulaɗo koraɗo ala ko ɓuri ɗum teddude ala ko ɓuri ɗum yodde ala ko ɓuri ɗum welde dame no foti birtiɗa mbiɗa ceerumodi korno en ɗum ko yettere onon foof mi weltima no feewi no feewi ɗum won noon sababul noddude mon alhamdulillahi rabbil alamin haaltono fof a haali min nene mbiɗa ñaagomon yaafuya an Mamadou min janima fof musidɗo an e galle ma e tan ko haalde mayɗo koye ɗabrum min janima musidɗo min mbiyama ka julɗo ka teeɗo ka deƴƴu ɗum noon anne aɗa yarlo aɗa yaafa ceerno Mody anne arta e ma an kala ko maaye raddo jawma roni kala ko waɗi ɗo hande ko sababude ma mi ummima Fouta ma enen juulanima neɗɗo noon yahata koye waddiro Allah ko kewi ɗo ko fof oɗon gandi kuudataji kewɗi ɗo ɗi fof oɗon gandi wona démortion maji baɗɗi ɗo ɗi fof oɗon gandi yettere Allah no fewi ko accident mo Allah fawi mi jamran Allah mi haɗima ɗo ñamde mi haɗima ɗo yarde mi haɗi kinima ɗo mi ñaw kinima ɗo mi ngabbi ɗo lekki faami fiiɗo ɓi janano façon accident fof heeɓi kam ɗo ɗum noon mbiɗa ñagomon yaafuya aɗa yarlo aɗa yaafo kala ko natɗa e oɗo korgo min nannuma sa yi ha monsieur le maire tikkanima ko sababude an oɗon mbiɗa yetta Allah mbiɗa yettamo mi nafami ɗo nde ayno way tambude ɗum noon mbiɗa yetta Allah mbiɗa yettamo mbiɗa wiya kadi yon mbattudi kadi mo wuuri Mamadou aɗa weltana hay sa fetti pomme de terre a fetti soble aɗa ko ɓuuri ko hewde fo a waɗi fodde ma a fetti ɗum ɗon jettoɗo godimi Allah eɗen ñaago Allah Allah waɗanen jaam e ɗum noon on jarama Allah jarama ko sammi sari ko satti sari ko felli sari fof ko fino sari mayira bo yewtere ko yewtuɗen ɗo fof ko fino moƴƴira ko ɓeydi to jumiri e hoore jumiri koyo ɗuuɗu naatu yo welu donc dal jara Amadou ɗa bojja donc haray ɗen yarlodira hiɗen yaafodira en yarlodira en yaafodira min kam min e famille an on meɗen yarli on meɗen yaafi on kala ɓay tun Allahu lan ɗon ko daali enen banu adama yarlodira en yaafodira en kanko kadi o yarlo on yaafo en si enen en yarlodira en yaafo en wallahi ko soholɗen kon aljanna on okkoya en inchallah donc haray min on bange an kala ko wawi wonde toon meɗen yarli men yaafi ɗum noon kadi haray men waynike meɗen faala juultoyde ndeysan juultoyi guina gono haray ko ɗum ma waɗam yewende non ko noon a téléphone ji no woodi en noddindiray e noddindiray madame ba na noon kono awa minen tori yaafuye wallahi on nangi men waw ko Sénégal men woni ko sénégalais ji kono ɗum holliri
fulɓe fof ko gootum Wallahi. min weltike moƴƴa moƴƴa min tampini on min wowli kala ko wona min tooñi on kono onon nangi men tun minen yetta Allah jam binta on jarama taaki mon mi defiray mi waɗay fof mi weltike moƴƴa yo Allah tawno e ñagaro haray men arti kadi babagal mi yiɗa kaalon mi fawta hen dande yafɗon kokkanam kundol par ce que hande ko weltere tan an Amadou jaggirmami comme ceerno Mody no jaggirmi ceerno Mody noon jaggirmami mi añananimi haydara tawno kala ko mawno waɗen ndem mi yafirimi ɓerde lamde ceer jimmi kadi ko jaafoɗa ham jalloɗa ham Mamadou an e joom suudu ma Kardiatou on ngala hay probléme goto hay probléme fus on ngala yalloɗon ham jaafoɗon Kardiatou sa yeehi noon wallahi mbomi yewni a yeewa kay mi yeewe ayo futti kay futti mi ara joni si Allah jaɓi baɗen duwa wadde baɗen duwa jarama ko duwa waɗa oɗo mo jogui ɗo drapeau Sénégal nen nder mbaɗa faala tottudema ɗum dara fo leydi amin nawara drapeau Sénégal ne probléme ala Eyyo. bisimilla ko goto nani ko goto mbiya amin las atte bobo salli ala Muhammad Allah jaɓi baba on jarama wallahi pompe de rikke de ayide ko noon ɗum noon assalamu aleykum sa ɗum noon ara men yahi ay to rikka aɗa jangguina karate hikka toon waɗa mbaƴet est ce que yetta ɗum ɗo waɗami tati ba waɗami ronnama ɗum ɗo ka ko sentir noir noon kay kondo wonde o haɓɓi naderde Mamadou ara ara jarama nani may jarama jarama ay neysan bye bye aɗa wi soble de tawi ko goo mi moƴƴinen ɗo serraɓe guewa ɓuuri fof goto fof kilo jappal bako ɓuuri wat goto fof kilo assalamu aleykum bandiraɓe mi salmini moon mi juuri moon mi ñaagui moon Allah moƴƴere e théâtre he min woni joom suudu ceerno Mody min mboɗo wiye Binta Thioy mboɗo jeeya diwanu wiyete Agname Goli eyyi min séquence ɓuuri weldemi hen somin kumtotoɗo galle Mamadou eɓe jogui dekki risdal soɓe kumtotoɗo guertoɗe mabɓe minen mi jogui locol mburu e café ɗon e waɗi kam touché carrément mboɗo première chose mo mboɗo waɗi remercier mbaɗomi habillé mayi Fari Gaye machallah hande kala wutte mo jiiɗon mboɗo ɓorni e korka hen à cause de makko mboɗo waɗi mo remercier foof mboɗo yetti nenam mboɗo yetti wa Pindi ono foof mboɗo yettimoɗon somi limi tan mi juuma kadi ko weltare dal nadde Pindi weeɓani ko min wonno madame Ba eyyi debbo Mamadou yalti golle séquence ɓurɗo kam welde woni séquence mbo Amadou dogi ngabbi e dow mango e he on ɗi jalni kam trop on ha joni mino jala ɗum tan simi miijima ɗum tan mi jala ɗum bon mino yafno foof groupe technique ki Pindi TV par ce que comme no Binta wi ɗo ni tan mi natugol Pindi TV weeɓani mais mi ari mi naati Pindi TV yimɓe onon foof ɓe tawmi ɗo ɓe on gudditani kam juuɗe moɗon guite moɗon on jaɓɓima kam vraiment mi weltima ha mi kala ko kalmi ɗo mi weltima vraiment mi weltima ko ɓuuri ɗum mi waɗa remercier foof groupe technique o somi konti tan mi juumat mais spécialement à Samba Gueye par ce que kañ addi kam Pindi TV ta mi anda télé o vraiment mi waɗima remercier ko moƴƴi eyyi lewru korka on ok komi locataire joye lewru korka donc et encore caɗele ɗuɗuɗe ɗen komin joguitino kayre lewru korka bonandema Amadou ɗon noon amemi séquence ɓurɗo lam welde on ay komin hendinomo ɗo mi beppinimo ha mi ƴawnimo kawre leggal ay ɗon ɗi regili ɗon welila normal alhamdoulillahi rabbil alamina avant tout d'abord komi yewtuma kon sa nani a yi tew andu wonko maayi hande sa yiɗen wadde ɗum ɗo ha yalti Pindi TV won dariɗo par ce que sa yi wonɗo ka yaasi a yi wonɗo nder donc avant tout d'abord e weltanto wonɓe ka ɓaawo technique ɓen wonɓe produisde film uji ɗin ɓen daraniɓe leñolngol ɓen e weltanike kadi wonɓe ƴeewde ɓen par ce que sa nani artiste ko fansuɓe makko ɓen ko fansuɓe men ɓe wawi en imminde ko kamɓe wawi en jippinde donc haray noon hiɗe weltaniɓe en tori Allah yo Allah okkuɓe duuɓi e cellal e wawde daarde en
téléji men ɗin kadi immina fimaji immina leñol men ngol ha wawa luttay donc haray mi weltanike kala wonɗo Pindi TV ɗum noon haray ɓe andi ko fuɗɗo ndenni ko tekkere ndenni pullo Fouta wi ko tekkere ndenni dongal ngal narde ɓaawa alhamdoulillahi rabbil alamin ɗum ko yettere Allah no feewi no feewi no feewi nda mbaɗa hunde wela yimɓe wona an ko Allah wona emin mbaɗa kadi remercier équipe technique o ndax weeɓani nda onon wonɓe ɗo majjano yimɓe liggorto ensemble mataw ko Ama Diallo e Ceerno Modi jiiya e dow ɗum ɗo way ko yaltiɗo ko Ceerno Modi e Ama Diallo juui ko feccere ɗo fof yaltani e men koye onon yalti wona ɗum kadi ko yettere Allah no feewi no feewi mi yetti pindinaɓe fof aussi kadi mon amour am Binta ko sehilam ko mon amour am e film o so après film o tan no wawi wonde mon amour am après film o wawi wonde mon amour am o tampinino men nda mi no ha mbimi Samba Gueye yen mbarmo aɗa andi warde neɗɗo e série no weeɓi Samba wi kam non pour eyyi yahanno goto mama waɗatno énervé nde law goto meeɗimo ɗo wullude mom ha batte mbattanimo hersude nda foof noon pour yo feew wona woni séquence men mo momin dokkira ɗiɗam o on no wiyehi ha gullumi Binta te fotanomo wullude saabu mi yoɓanimo mi addanimo ɗo wawi yidde yo feew ɗum tahi gullumomi way ko neɗɗo moƴƴo kenge Binta ko neɗɗo moƴƴo te ko cukalel kadi so fewnama tan o yahata eyi série kor lewru korka séquence uji belɗumi ɗi no heewi way goto ɓuuri kam hen wadde marqué woni min Ama Diallo tomin leele leeso ngo Mamadou Yaltigoɗe addi furwi e kalis minen min ganda to Mamadou ƴetti kalis e furwi tan min dogi min dokkori ƴiƴam pour minen ko toon o ƴetti kalis o ha yimɓe jii ko tawi men hen ko mina sehilam o eyyi joni paami ido o ummi koye moɗon onon technique Pindi TV toon ide min e Ceerno Modi waddude korka mi ara moɗa koɗo Ceerno Modi koye technique Pindi TV ummi ummake Ceerno Modi ummake am eyyi pour paama eyyi ɓuɗomi wadde marqué ɓuure fataye o to mbiyanmi Ceerno Modi so yo sonna ɓuure fataye haw fokkil legui mbi mbaɗa hen kan soskani o ɗon min hooram ɗon ɓiɗa jala hooram quoi on no marqué mi trop min dernière déclaration min Amadou min galata auto eyyi surtout aɗa jooɗe salma korka diran korka Amadou e Ceerno Modi no beltinma janggo e jaam gara Sénégal jaaɓe car rapide no hersini e ngala auto ji onon jeeyi ɗum ɓiɓe fulɓe caggal leydi mbaɗe cotisé 1000 francs 1000 francs hay Guy Marius Sagna dañi auto wallahi 1000 francs min daña auto ji daña auto ji balle men noon